leñol fulɓe par ce que sabi kañum tan woni si goto na leñol gotol mo tawata e leyɗe ɗe fou. Sinon c'est pas normal, c'est pas rationnel tawi fulɓe ana kaɓa e Mauritanie, ana kaɓa e Mali, ana kaɓa e Guinée, ana kaɓa e Burkina, ana kaɓa e Niger. Ɓe jaaɗa fof a tawan fulɓe e woɓɓe e au même moment. Neɗɗo fayi so a wala haqqille ɗo aɗa andi nde hunde kam wona maire. Non, c'est pas possible, c'est pas rationnel. Nenno fulɓe ana hani faama ɗum. Leydi ndi jaadi wonɓe hemɓe ana kaani famde ɗum, wona responsable en wona woɓɓe ɓe. Siŋaji gonɗi hen ɗi ɓe paama won haqqillaji goɗɗi ana caggal meɗen, kañum en darata fa gaɗa déstabiliser sous région o e leydi men ndi fof. Jokka ɓe gaɗi haɓo ngo, ɓe itti terrorisme, ɓe metti jihadisme, ɓe gaddi haɓo ngo jokka hakkude fulɓe e wonɓe. Wona fulɓe puɗɗi hunde en. Fay to meɗen to fay jihadisme wona fulɓe puɗɗino. Mais joni goto fof inde mum indetake, pullo tan haala mum haalde e leyɗe ɗe fof du ana haale. Donc vraiment nde hunde ana hani jama o yaara hen haqqille, ndaara famde hunde nde. Piège gaɗaɗo o foti camen hen abada. Fulɓe immay e tariku waɗay e leydi, waɗay nokku goɗɗo. Fulɓe immo tan kañum e jaaha jana e goɗɗo mbiya a joɗata ko waɗay fe. Fulɓe ana kaɓa hakkude mum en, mais kamɓe e koddiɓe ɓe kaɓata fe. Ɓenno nde hunde wona mere wona mere hunde ana yiɗi jama o heɓa hen haqqille, anda piège ana luggiɗi piège moƴƴinaɗo o fa déstabilisation waɗa e sous région o fou, voire même toute l'Afrique. Nenno leñol fou a wawa hemde mo mbawɗa takkade so hunde laato jokka ana wawi naata honno ndiyam ne wippo e nokkuji ɗe fou sona sa heeɓi fulɓe. Goɗɗum fou a tawan nokku goto tan woni, mais fulɓe tan woni e fou. Donc ce n'est pas quelque chose de rationnel, non. Hunde wonko woni hen, wonko woni hen ɓula ko hani wadde haqqille, ƴewra ɗum haqqille foti ƴewra ɗum ni ɓerde. Voilà, bon responsable en leyɗe men en du ana hani ko ƴewra hunde nde haqqille, ɓe paama ɓe anda nde hunde yo tuugol en tuuganama. So en gaɗa haqqille fof en camane. Voilà, en camane. Il faut que armée o faama ɗum, fulako o faama ɗum, anden haɓa wala hakkude meɗen enen. Mais hunde ana dawra ana daari fa waylte waɗe laato jokka haɓo e walde hakkude fulɓe e woɓɓe ɓe. Ce n'est pas normal. C'est pas un esprit simple. Voilà. Mi faami joni mi jiiɗa tampindema joni garɗa iwde voyage. Eyo jiɗmi haalandema e landadema joni huɗo fuu mbawɗa haalande ɓiɓɓe fulɓe joni, ko mbawɗa ƴewnade ɓiɓɓe fulɓe ƴeewoɓe joni dow Ndar TV. Min ka ko jimmi haalande ɓiɓɓe fulɓe ɓe e ɓiɓɓe leydi ndi fou, saabi gonɗo hen fou e ɓiyam hande. Leydi ndi fou galle fou mo udditinɗa so a naati hen fou a tawan ƴiƴam pullo ana ndi leydi. Voilà, wala fuɗɗo pullowal, wala fe. Nenno il faut que pulako o dufama ɗum. Jama o wona wayɓe meɗen enen, miilen e koye men ɗe jama o ana wañi en. Non, jama o du sona pamminenɓe enen en mbaña fay goto, saabi ɗum ɓe darata fa ɓe gaɗa. Il faut que tinnoɗen fati ɗum tabito, ɗum woni tugol ngol. Non ko dardanmi jama o faama kuɗɗiji ko warata e meɗen ko alhaaliji noon. Histoire waddata ɗum, ñande lamɗo waddi fof ƴewre haqqille, ƴewre faamu. So Allah subhanahu wa ta'ala so en kolli ɗum fof hokkan en inchallahu no jaltirten hunde nde so Allah jaɓi inchallah. Gaɗen muñal, nangodiren. Ɓiɓɓe adama so on nangodiri wala ko mbawa wadde. No poɗɗon fuu so on nangodiray so on caakike wala ko mbawa hiɓɓinde. Hay hunde gasta e juuɗe mum, hay hunde gasta e juuɗe mum. ɓuri torrude pulako o hande fou rafi nangodir. Kamɓe ɓuri jama o fou hewde, kamɓe ɓuri jama o fou dande, kamɓe ɓuri jama o fou jawdi, mais kamɓe ɓuri jama o fou dullo en. Wona goɗɗum sana rafi wayde nangodirde tan. Wallahi so fulɓe an nangodiri hunde fou koɓe daari Afrique fou waɗana wona haala